Heɗitoɓe sudu Kode Radio International Abuja, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamin ihande barkamin wabtugo hadar Kode Radio International Abuja. Iga ɗo lamorde leydi Nigeria. Kode Radio International Abuja ɗon waddan an kubaruji e fotoji iga lesɗe fere-fere dar duniyaru. Domin ta tafantati e go'o. Iga jamdi jeetati yawgo jeetati e reta. Wakkati da Nigeria Kamaru e Chadi. Inde an Khadija Usman Aduwari taskiti fodongo on taskaranci amin ɗi hande gelande alarba. Aran da kubaruji duniyaru ɗi hande. Inanta Sa'adu Abubakar Ganye. To madalla, bako mi jangina on kubaruji ɗin ni nda ɓurduɗi nder maji. Nanan rahotoji iga diwal Borno andina bononda en Boko Haram wujji himɓe hewtinta temere ha galluwal Gamboru. Den hukuma en ha lesdi Gambia andini taskaram wullugo ardiɗo lesdi ɓoyemajo Yaya Jammeh dalla aybeji ɗo waɗi wakkati o lamanno lesdi ndin. E ton lesdi Amerika bo titom wakkati lesdi ndin ɗo taskina doggingo suɓol ardiɗo lesdi. Ɓeɗo tamma ardiɗo lesdi Joe Biden enanta Donald Trump ardiɗo lesdi ɓoyemajo kamɓe tammi fottago ha suɓi garanoji. Jonta kam nda kubaruji ɗin ɗi fu maji. Rahotowol iga diwal Borno wonde wayla funanker Nigeria ɗo andina dow bononda en Boko Haram wujji rewɓe enanta worɓe hewtinta temere ha gallol ngala wonde kerol lesdi Nigeria benanta Kamaru. Goto nder joɗiɓe ha gallol Gamboru ngala o tabbitini jendiyanko'en dow himɓe benni fotti enanta Boko Haram wakkati ɓe nasti ladde ngam tenugo leɗɗe. Rahotoji fahin holli wi'i ɓurna nder wujjaɓe benni ɗum himɓe joɗiɓe ha sangeje hijiroɓe malla fayuɓe wonde gallol Gamboru ngala. Den fahin ɓe holli wi'iki tun asawere salinde onni bononda en Boko Haram wujji himɓe ɓen. Seni dalla sonde laabi matotirol ɓe heɓayi andingo hukuma en kubaruwol ngol. Hiddeko Kenya Salasa, hiddeko kubaruwol ngol yotta fa'ago hukuma en. Wargo jontani hukuma en tabbitini wi'i himɓe hewtinta temere on bononda en ɓe wujji hakkunde kerol Nigeria enanta Kamaru ha gallol Gamboru ngala. Hado bo hukuma custom ha Nigeria ɓe latti hakkilanoɓe kareɗi ɓe nastinta ena kareɗi ɓe wurtinta iga nder lesdi. Ɓe andini wi'i ɓe ɗo rena umrol iga gomnati laamu lesdi Nigeria hiddeko ɓe maɓɓita kerol hakkunde Nigeria enanta Niger. Andinore ndeni kanjum on andinol arandewol ɗam hukuma en custom ha Nigeria andini tun ɓawo noddandu ɓiɓɓe lesdi ndin watta je maɓɓutiggo kerol hakkunde Nigeria enanta Niger. Tun ɓawo kombol Nigeria yowani Niger ɓawo walitol laamu Muhammad Bazoum, kerol hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi latti ɗo maɓɓi ɓawo kawtal lesɗe hirnankere Afrika ECOWAS ma bo CEDEAO andini kombol dow lesdi ndin. Seni noddandu maɓɓutiggo kerol lesɗe ɗen ni tokki ɓawo jonde kawtal ECOWAS waɗi ha gallol Abuja ha ɓe dawri dow ittugo kombi ɓe yowani lesdi Niger ɓawo ardiɗo lesdi Nigeria ɓoyemajo Janar Yakubu Gawan noddi kawtal ECOWAS do ɓe itta kombi ɗin ɗam ɓe yowani lesdi Niger. Waɗugo jontani wodi motaji ɗuɗɗi ɗo dari ha kerol lesɗe ɗen ɗo rena umrol iga laamu lesdi Nigeria ma bo hukuma en custom ɓe hakkilinta kerol lesɗe ɗen. E ton lesdi Gambia bo hukuma lesdi ndin on andini taskaram tiggugo kitorgu ɗam tammi hitugo ardiɗo lesdi ɓoyemajo Yaya Jammeh dow aybeji ɗi ɓe tumata mo ɗi o waɗi wakkati o lamanno lesdi ndin. Nder dabare tiggugo kitorgu nguni aranni majalisa didaɗi lesdi Gambia ɓe waɗi jonde enanta mawɗo kitotowo lesdi ndin ngam lartugo tumaje ɓe wannata Yaya Jammeh mo laami Gambia je duuɓi hewtinta 22 hiddeko jippa iga laamu lesdi ndin hitande 2017. To siftira noni hiddeko hokkita laamu lesdi Gambia Yaya Jammeh dasotiri be nanta kawtal lesɗe hirnankere Afrika ECOWAS lattake aranno o andini do o hokkitittako ardiɗo lesdi Adama Barrow laamu lesdi ndin ɓawo heɓi nasaraku suɓeki ha hitande 2016.
To heɗitoɓe tata wette kubaruji ɗin ɗo warna on igasar rediyo Kode International wonde gallol Abuja lamarde Najeriya. Haɗo bo majalisa mobgal duniyaru andini wi'i lesdi Sudan ɗo ɗaɓɓa lattugo lesdi ɗi ɓuri habdingo be welo hakkunde lesɗe duniyaru. Ɓawo hewtugo lebbi 11 kono ɗo doggina hakkunde wakkere konnen ɗiɗo ha lesdi ndin. Da sautiral ni nasti hakkunde ardiɗo laamu lesdi ndin wakkere soji en janar Abdul Fattah al-Burhan enanta jagorɗo konniyanko'en RSF Muhammad Hamdan Dagulo ɗam latti da sautiral ɗam waɗi sanadu mayde himɓe ujunere ɗuɗɗi tun ɓawo laamu lesdi ndin nasti juɗe soji en ɓawo waylitiggo laamu Umar Hassan al-Bashir. Himɓe hewtinta miliyon 8 on ni latti fayuɓe. Kono ndi latti ɓuri heɓugo fayuɓe malla hijiroɓe ha tariha kono dogginte ha duniyaru. Nde o wolwanno ha jawleru majalisa mobgal duniyaru, jagorɗo hukuma hakkilanki ko larani nyamdu ha majalisa mobgal duniyaru Cindy McCain andini wi'i warugo jonta ɓiɓɓe lesdi Sudan ɗo habdina be welo tun ɓawo fuɗɗam kono ha lesdi ndin. Cindy McCain holli soinde nanki belɗum mako dow nonno lesɗe duniyaru yejjiti be lesdi Sudan yi'ugo wala dabare fere ɗam lesɗe duniyaru watta ngam yi'ugo ɓe faddi lesdi ndin iga torra welo enanta konu dogginte hakkunde wakkere ɗiɗon ɓen. Haɗo bo titanta lesdi Amerika ɗo tita suɓi ardiɗo lesdi ɗam tami dogginego hikka ɓeɗo tamma ardiɗo lesdi Joe Biden enanta ardiɗo lesdi ɓoymajo Donald Trump. Kamɓe tammi heɓugo nasaraku darango jam'iyaji maɓɓe ha korwal ɗaɓɓitiggo suɓeki lesdi ndin. De ɗiɗabre lattake ardiɗo lesdi Joe Biden enanta Donald Trump ɓe fu maɓɓe ɓe heɓi nasaraku ha suɓi doggini Kenya Salasa je tammi wurtingo ɓe tammi darango jam'iyaji Democrat enanta Republican ha suɓi ardiɗo lesdi garanoji. To heɗitoɓe fuya fu ɗo min gaddira gare kubaruji duniyaru igasar rediyo Kode International wonde gallol Abuja lamorde Najeriya. Be amin jemma e nyalawma ton gostoro be gumbar radio man domi tadi 49 der Abuja ndarde go'onyelde fu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Kode International sai ummatore konde min ɗon gam onon ma gonden be amin. Minon ka wala ko impoti min biya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sai yettore tan sai yettore Allah accu on. Ayata masu ado Abubakar Ganye dan rifotoci anin ihande aram dahirje dono dadu dumiyatti Allah masban wadi da hukumati Nigeria nan ga sonde igboho. Assalamu alaikum inde am Bello Aliyu Gotomo National Secretary General Mumiyeti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria Macban. Ibrahim Kode Radio Usemani hala ka gaɗa gonga no min nodditi hukuma Nigeria yigo ɗum nanga sonde igo ho ngam o yaaɓi doka Nigeria o yi'i o morarta balludi himɓe makko balla mo o riwa fulɓe to ɓe keɗo gonnati walla ɓe. To min andi bo fulɓe no duroɓe kuma durgol no halal nder leydi Nigeria. Kan waddi min gi'i lalle ɗum ko wa'i hana ngam non bo hukuma nangamo adanamo mataki. Anani ko won ɗon yorbaɓe e jooɗi ko to e nder Nigeria wala giɗo ɓe diwe ɓe kaɗe sana'aji maɓɓe. To anani ko watti min gi'i ɗum. To nden de latti hukuma en de Nigeria e ɗo andi e haalanma sande igboho. To on gi'a to hukumaji nangamo ɗe jabruɗe koccoton on wulloto ha yaki hitordu gamma hitordu waɗa o nange ko ɗe jabruɗe koccoton. Mi andi o nangama o renama fa duuɓi hano ɗiɗi ton leydi Benin kuma mi anda dow no o yofowa o warti ɗo ko hukuma yafanikemo ma ko yafanakimo mi anda
amma minin joni mi andi ko den o ani fulɓe wonnere joni ma o fiitoyi o moyɗi fiitugo nder ɗum to kan watti min jaɓayi ɗum ko wata kuma min kolakimo ni ko seɗɗa kanjum watti min eli hukumaji fu ada haala kan e sembe ga anamo hukumci kanu ɗum fu nden ɗiɗaɓum majjum iden inni fa o ɗalayi de hukuma yarayimo kotu minen ma ɗum saɗata min jaramo kotu do ɗin haalaji ɗi o wata ɗi ummingo hakkillo leydi ɗi haɗugo ɓiɓɓe leydi joɗo jam ɗi haɗugo ɓiɓɓe leydi waɗa golle muɗum ma sana'aji mum nder leydi hano nonno doka tanadi ɗum kam min adanaymo ko ɗum mataki hani in dow hukuma no in min kokkay ceede in minen gaɗɗata kiitat ɗi makko fu ɗum saɗata min ga inchallah gam non bo fa joni emin dartira hukuma foɗa noppi makko o seeda fulɓe o wa'a ko hani ɗum ko ata in wuyɓe o haɓata o haɓa wuyɓe to minen ma min giɗa wuyɓe min giɗa nangu inde maɓɓe toon hukuma habdaɓe e mbaway ɗo wallugo ɗum habdaɓe fu ɗum habdaɓe amma fulɓe wona no wuyɓe fulɓe no duroɓe eɓe dow sana'aji maɓɓe ɗiɓe ballitirta koye maɓɓe ɗiɓe ballitirta leydi eɓe jogui jawdi ɗundi ballitaydi jonde jan e leydi gam non bo hana ɗum wi'a ɓe joɗata ko nder nokkure ko nder Nigeria kanko bo ɗum ko o huccitani non so emin giɗi ɗum magamo inchallah kanjum woni ɗo komin dari mi yetti ɓore foɗe a yettama Ibrahim Iroma Dake. keɗite kode radio international gam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere gam ta on daɗe. Dar taskaranci anin ɗi hande aranda taskaram fina tawa. Fina dawa wundaudi ume dauden fina dawa wundaudi ume dauden fina dawa ai denke denke ai alfilame yo wato wote ma wote ai na nake wote yana ka tare ki abu da wote har kawai dole me haifi har kawai Assalamu alaikum. wa alaikum salam An rago bal. wote kai Kaya hurto ke. wai to fada ne do mi dillo do mi tefa to ki ai mi fe share Be share darata. Eh. To wallahi Allah iko mudun to ko jam onon kadin fi dun to non wadi ni hiyo. o rokkiyen ƴaggo Na'am. o wiyan to mi yahi mi yahi mi heɓa ɗuma hiite mi ɓura be ladde Ai kai mutun take bo i wodi nyande de kawren to makko biida. yawwa to kin ɗon lekki kin Hagadumi dum an fata o wa. rokki yanki mi yima nana Allah iko mudun Allah iko. kwarai kuwa yawwa Alaikum ayi assalam. ko ai hande kawai Dara. wota wota tike darja To dare nano dare kau dare mana. ai hande darde wala Dara to kaya habaru mun wadi darde wala dara ko dokkata mi kau dara mana. Wai on to ko hawti wai. yo ala ay kawai mi do To ko awa hawti on wai. Ko hawti on taw. o bima mi rokkiyen ƴaggo Na'am. yayi mi waɗi Eh o wiyan to mi waɗi kawai mi ai na'i kawai diho daga dow to sai gimi nagge wote aya. Ton de tawda na jingen no gadan nange. mi tokkinge yo min wote gimmi Hai. to To aya wonni risku mada ko mi arriwi risku mada. an ɗiwtata ko hanko Aya wonni risku mada. alamo meta Saboda Allah. bima mi alamo meta taw To joni a hefti. ai raran mo ɗo haade Ni ta ayi ta sarde ko kawrde mi in watta ilawol mi jangay. To ayi a hoɗanayan Allah wala wai yan rokkama lekki jande Allah wala yan kunu ɗum wala barka. bima mi rokkama lekki jande ne ai To ayi ta a fimu joni a hoɗaniyam shoyan nin kadi.
na hay yara ba su biti ni hore ma da min moye he mi da bita goddo ai sabo Allah annabi to ke share so kamera do min do o warato o wi amin o fiyata saboda ke share der nan suka o tun wari ma ka dogi mi sauru tun wari ma ka dokta mi damal najje o wi a wai min joni do najje o fiyata yan du fa mi don an du fini mi taw mi fa rara nan ta hala to joni saboda Allah ko dai risku dubi anna e mu ciba loyan koddan saboda Allah o munya na yan o wi ano wadi ngal wada yi to gal wada min ni mi meda mi rokka damal i wara wi ayan gal wada yi mihin do o to be share joni on anni no wata joni be hawle modon on gorai ne anana wato Jauro da Allah jamanan mu de o yahino o wari jamangal o wadangal idede no garda jamangal ya abiyan mi hokkama rumpu a hokkiyan de jami mi amananga piki lekkitin do ho to ai humi wadi ai to de pida na ko jida mi nagge wote hore mi ko da bitata ne nay wada bitata to in o lajjidi yayra nay don o ardije je tokki ko o hota heto di kewti temere to ai min nay bi daya to di jeydi o tongi temere subaka temeje didi o tawata to o lajjidi o lawlo do to temeje tati ko asawere go mi kammi o wadi nayi o wari o rufi dum mo ko a anyami to wai be share anana to man ko nagge he o riwi nge dilli wai o riwunge to mi ai anana Allah rokkima ariwi anana joni je jawade Allah rene Jauro mi beydata rokkukima ai min bomi munyata hay to be hay ni to be da niyan woki min bomi beydata to da ai oni huku ko gadan bomi dum o wi o yi adu nagge niran je o yi o ardoji ai bori gima o jamayan to nagge o yata ko na mi wi o nanga fi ko yi ho ardo o fa awro range o yi o salake anan ne Jauro haure hori ai joni dai ko haure hori ne do ai habdata irisku mudu min dai joni ko girrumi o wato allo hawre de munyo to hoda niwa o hoda niwa don da ai ajamiya yamal jande ko mi wi bo mi rokkete inde Sudan inde Saudiya inde Malaysia biɗande heƴima hawta inde Nigeria waje Borno to mi fariti hanko jande o yiɗi a dara nana waɗu muñal wato surbajo min yiro nangay no wato Habiba mi hin warata wato humuñiro der moɗum ko rokkay o Habiba goɗɗo na yajo rokki amma gari rande ɗo o wari o sankitinde kayri ma ɗo ya nana annama yo min in artata to anani ko wi way ko mbi to o muñi Habibi min yiro nangay lo ko der moɗo rokkay mo ya mi arti to mi muñi demma mi waɗuni hennangal hawre mo sendo ay Habiba he mihi e immo anda yawdara no abo ina joni ya idi hawre ne so ahan joni dottan be share yawto fada mi muñata mi wi maka ɗo Jauro mi muñata o rokkima o hippi ay anana ne makko wato Jauro indi giɗa mi muñi hay to ɓeydani ya wokki anana ko to joni wurtorde ɗaɓɓitata to ai kanjum ɗum ɗaɓɓita wurtorde to makko joni a ɓeydana yan goɗɗum ko bo no giɗɗa mi ɓeydanamo Jauro ai andi neɗɗo on tokkata a tokkiran tani damma Jauro ai an a ɓuri haade kona gonga da Allah denno ton pulaku gaɗan momi ko kaɗaku a waɗanima pulaku kanko ko o yehi o waɗi ɗum hanayi to waɗi ɗum hanayi to joni ma mi waɗanaymo no hanayi yawa kangal ƴambal tahi engal na ɗum fewre ba joni dai tokkama no o wi a hefti ko to joni na giɗɗa waɗa wonɗi hu sharuɗaji ay denno ton mi waɗanano mo min andi to iwaymi hu mi satti naɗi sosai to kanko ye ɗum fo o yehi way o hippi ɗum saboda o heɓi andi neɗɗo to heɓi mere sai a kawai mere ɗum to min de biɗaya na'i ji aymi sai jimi wote amma o wi na'i sai jiɗa nagge ko nagge temere giruɗa neɗɗo dai denno je wote to da a arda keɗi temere koddata to ɗi baali temeje ɗiɗi pindata ta laggiɗi temeje tati gardata o joni anana ko be share mi toro risku waɗanimo risku e pulaku denno kanjuru kadi o ɗaɓɓitata ko to joni anana Jauro waɗanaymo sharri e ka'ida na o tokki ɗum huɗum o yewi na ko yaliya sambo ngel kosal ngel nebban deyi ɗon min yehi caka jemma jami sheɓoymi o anda no o waɗi o anda no min gaadi sambo min andi no gadaymi e makko to o wi yarra o yehi o hippi waddanimo risku o wi o yiɗa a hefti joni na o waddaniyam babba nan nana
anani ko na o waddani en jigal dokkal a waddani a hebdi ko na o waddani en sojoru der genale kadi jemmo o nokkoytaɗe aiki mawni a hebdi ko na o heɓanoyi yam paaɓa laƴowa anana ko na o heɓanoyi yam ɓownga nga rimi to leydi masar jemmare 12 lewru 12 ujunere 12 biya hawre e hori a faami ko den kadi na o waddani en ceede temeje 9 temeje 9 ɗo i ƙondala o waddata ɗi na way o waddayɗe ɗe huba hunde o wari kadi o silminta ko gaɗa o nattiroyta suudu a heppati ko caruɗaji ɗi a yiɗi ɗuɗuɗu to ami joga kiɗi ma to hoore to anana woni an tokka ko o yima a feshare wato on henyidi ɗum makko to anana jawro joni ko ƴamay mami jawro to maɗa ko ɗam joni to mi hotay wuro to de gartaymi de gartoyta mbi a heede ñande alarba na'am to Allah hewtini e alarba he garowa huturo alarba ko to shikenan ay ɗum kan joni nan dole en daro darnde to yawa heede alarba hadde da kermi risku ho ɗaɓɓitaymi to risku andi risku ɗum shaɗɗum sambo je kosan jemba to risku ɗum shaɗɗum to jawro an kadi mi to peshare na'am ɗum waɗi ballitataɗamo ta a wallitake mo amma Allah e wallitake ambana an ko mana a wallitake yawa to joni min ta a yejjitayi mi waranima mi ɗaɓɓiti emi yiɗi mi so'o jeynde ngam mi yii duniyaru ndu sommayi mi yiya ɗum fewre wato a andi dole ko gatta a ɗaɓɓita lahira maɗa to jeynde nde gimmi mi yaha andi mi anda no dillinaymi to shin mi nani wiya en toro bara waɗay bara wayiɗi sadaka to kañum ɗum ɗan gaɗaymi emi waɗa nazari no garaymi ɗum joni to mi dillay to ko hani mi jogo shin mi jogotoro bo kon ɗon mawko ko resirta ndiyam ngam bara ko a'a mi hoccowa e rumduwa wuro ani mi dillido e magga mi waddanga wuro modibbo mi resanga ko kadi noye hani mi waɗa kugal mawni to a hefti ko na'am wato hulɓe bimo ƴama ƴameno waɗi a nani go'o sey nden kadi kayru duniyaru ɗo ndu jiiɗa ndu yadata e wandejo ay ta nani soño to i woodi habaru a nani soño habaru kadi mere wala sosai kuma nanɗa o wi wane to ja dara yodi no on waɗi i woodi ko o jogi Allah yarimo to a hefti ko joni de wallitete na a heɓanoyiyan ɗaɗɗigo jiire wato inni keɓɗa ɗaɗɗigo jiire a hefti ko ja lanco a katane a yoodi leydi wondi boɗeri ton ɓendudi kayri nokkoyta waran hawtanma in jaɗa keɓuɗa kaɓɓuɗa ay no modibbo wi faati a je ɗaɓɓitowon ko ñamoto ay hurungo wiɗa wayiɗi yeede nana wi almajirijo waddu ay heede gartida inin ni ay andi ta torro to ƴamayi mo mawno mawnata ay ƴamowo majjata na'am heede ta ƴami wato sey tuntimi hitande nde joɗimi e Sudan na'am woodi goɗɗo modibbo o kastaɗo to jeyndi nde jaami wato nder ayaji ɗo huɗɗi janginkiyam to andi nde gartumi kanje juuɗiraymi na'am o wi'iyam 1 2 3 to kañum jogimi nde gartumi wuro mawde nde mo hokkuma ay kayre 1 2 3 1 2 3 wato hanje wiyata suratul mathematics wato nden ɗon julduɗa e mayre ay hikenan Allah jaɓi to sabo inon joni peshare to anani to o jaɓa bo wonde hokkuma ba ay 1 2 3 kaji woni suratul mathematics suratul mathematics wato in janguɗa ɗum ɗon suratul mathematics sai jotoɗa suratul ingilisiya ai shikenan ɗum sunna ɗum farilla he tokkina mustahabbi maɗa to dow ami ma kanana an foɗo tasbihol maɗa foɗɗuɗa kawai formulaji formula hefti formula mana a to nder formulaji in rokkuma tasbihol jogiɗa yodi ngol hokkatama common now yodi ngol pronoun ngol yodi ngol bab yodi ngol adverb wato on casbuɗa ngol ɗon haba a huuli sai share nyande jawro ay waya arɗo goɓal yande gartumi modibbo mawɗo ay duniyaru ye ardare kware daga bo ni no joɗirɗa mi andi a waɗa e murna hade 1 2 3
da yar to mi dai yatti wallahi mi wada alfahari ima da wanda to kuma amma ai kan mo koris ko wadi daudo wadata mai ai mi dina ni to heba huddi wai min ofiyata imangu an ai kawai ta awan joni ai dai sha dari ma tani rawa ke shiri mo dubi jowi jawro warje to pe share mi fayeti to na waro ai amma berne go amma ta jabu bonnina no wandi to alhamdulillah madalla Papa Prince Ouedraogo, le grand arrangeur, Danico Melody. Women, ulagu women, women. Jonga hagidam, jonga malela yadam. Tamaru manu sipi ko sam yari jakam yakuri defina bani lamdo welti jali jimi kando kodu ajarama simbonoram nyanyi rundu hey ko pullo ande ko sam la debbo pullo be somebody somebody yakudi defina bani lamdo welti jali jimi hala nam jiko pullo ana andi jiko pullo ai jiko pullo welam pullo welam habu la debbo pullo nyari pullo welam habu welam pullo welam habu la suka pullo dari pullo welam habu welam Dana pulo, gaina ko pulo, chubalo pulo, bailo pulo. Lelala, pulo velam khaburti, almudo pulo, jerno pulo. Baden kaural, jole ngala en kaurani. Pulo sopa pulo, pulo jaka pulo, pulo dabra pulo. Sopa pulo, baden kaural. Velam pulo, velam kabur. La debbo pulo, nyari pulo, velam kabur. Velam pulo, velam kabur. La suka pulo, dari pulo, velam kabur. Velam pulo, velam kabur. La mauda pulo, dari pulo, velam kabur. Velam pulo, velam kabur. Jaudi ko pulo, kandal ko pulo. La bajalo, emat eba gauri. Jagen sare fulbe kuram, kodo ironi. Bila jasi dimba kecila pullo wawa gabe. Pullo wajja pullo kaula kuram firgo fulbe. Bandiraɓe fulɓe buɗe buɗo yan gajira gare su karanti amin ɗi hande e lande alarba.
mo ittiɗo taskaranci amin ɗi hande ahmad araf abubakar azarai kawtiɗo taskaranci amin ɗi hande ibrahim iroma dake inde an kadita usman adwari a ta on valentin suka pulle joli amde acci sayane dimba hore wirla caya ko suka pullo welam yo welam pullo welam khabur la suka pullo dari pullo welam khabur welam yo welam pullo welam khabur la mawdo pullo bari pullo welam khabur welam yo welam pullo welam khabur jawdi ko pullo kandal ko pullo o pullo weli bagu aweli khodu tarika lapanam tamaru mando sipi ko sam yari jakam yakuri defina bani lamdo welti jali jimi gando khodu ajarama simbono ram nyanye rundu ay ko pullo ande ko sam la debbo pullo be somebody yakudi defina bani lamdo welti jali jimi hala nam jiko pullo ana andi jiko pullo ay I jiko pullo welam yo welam pullo welam khabu